barkeji maɗa e fayibo maɗa tambori hokkede kala muyane ibnu tawidi. bandiraɓe amtuɓe yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini e khalifaɓe aado. émission men gande ɓaleɓe walla mbiyon gande men enen ɓaleɓe arti e mbadi kuptodinde nde tawno joguiɗen ko diine men joguiɗen ko enɗam men joguiɗen ko ndimago men kono eɗen kewiide so tawi ɓiɗɗo jibinama innete hol innowo ɓiɗɗo o innete ɗum ko seremɓe ko kamɓe keedani en e diine men kamɓe keedani en hakkude men e Allah. omo ganduɗa ko ceerno Abdoul Aziz Sy almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro o rewina e télé Pindi TV rewni ɗum hen ko gandal makko kono kadi ne wona kanko yiddemo tigirigui arde e télé ko enen ƴeewi ganduɗen wonko o nafata e nder leydi ndi wonno o nafirta e leydi ndi e fannuji kala e pecci ɗe o fecca e gandal ngal o heeɓi e ceerno Mouhamadoul Mansour. yoni wiyeede aɗa nandi e ceerno Mansour tan ko gueɗal kono kadi yoni wiyeede almudo ceerno Mouhamadoul Mansour kono kadi ni en calminat omo ganduɗa ko khalifa makko hande e dow leydi woni ceerno Cheikh Baro en calminimo kono kadi ni en calmini khalifa tedduɗo mo Medina Gounass. bandiraɓe en garti ɗo e galle ceerno Abdoul Aziz Sy almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro radiallahu taala anhu. kono noon gandal ngal ɗo ko gandal kono kadi ko cohluɗen ko e makko ɗum aduna sohla e makko en dewina ɗo e makko kono haade men woɗɗoyde en tottanmo o salmodira tigirigui e yeeɓoɓe ayaw habrirde Pindi TV. ceerno Abdoul Aziz Sy. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين تقل جتنا الله سبحانه وتعالى إن جولي إن لا رمك تدلو صلى الله عليه وسلم en jetti nene e baba en jetti ceerno Mouhamadoul Mansour ibnu Ceerno Baro radiallahu taala anhu emin juuromo emin calmina khalifa makko ceerno Ahmed Tidiane Baro ceerno Cheikh Baro emin calminomo emin juuromo emin ñagomo duwaw kadi emin neldamo duwaw kadi almudo no downo ceerno mum emin calmina aywa khalifatul am ceerno Ahmed Tidiane Ba tota Madina Gounass min calminimo min juurimomo min ñaguimomo duwaw kadi min neldimo duwaw ha joni de emin calmini miñum ceerno men ceerno Cheikh Sidil Haji Malick Baro ibnu Ceerno Baro min calminimo min juurimomo min ñaguimomo duwaw min neldimo duwaw ha joni de emin calmina ceerno Sidi Ahmed o ceerno Mouhamadoul Mansour Ahmed min calminimo min juurimo min ñaguimomo duwaw min neldimo duwaw bamodi ɗum wonno seminago inchallah mbiɗa salmina kadi damalam e ceerno Mouhamadoul Mansour ko woni ceerno Ahmad Boli mbiɗa salminamo mbiɗa juuromo mbiɗa ñagomo duwaw kadi mbiɗa neldamo duwaw inchallahu mawla. joni noon eɗen jawana ko fewte alhaali ceerno Abdoul Aziz Sy ina golla ko fewte neɗɗo jiɗɗo hisnude galle mum. hisnude galle noon ko woni on mo ganduɗa a sohnajo ma nana wiyana yawma kono saɗa jokkodira e mum o yawata komo e rewɓe ɓe ganduɗa ko gonduɗe wonduɓe neɗɗo ladde walla mbiyen seydani ɗum eɓe golla ɗum ko ɗum woni ko jiiton ko ɗiɗo paquetaji wonko ɗi nafata tawde en jiiɗi haade men arde tigirigui eɗen namnomo dottoɗen e makko o haalana en ɗiɗo paquetaji hol nafoore majjum. bamodi ɗiɗo paquetaji aywa yimɓe hewɓe no jooɗa e galleji mum tawa no wonde seyɗeniji e nder galleji mumen won cuuriji ganduɗa sa urduɓe e galle ma seeɗani wonta darade ɗon galleji kewɗi puusi ko addi ɗum
seyaɗi no gonɗi e nder galleji pusata galleji ha yimɓe calodira walla joɗɗa e galle tan mbayra onon gona e jaam tan ha nanon dukoji porɗi hareji taw ko seeɗani woni e nder moɗon no fiijoro on taw o ganda ɗum ɗiɗo cuuruji noon so gurama toon inchallah ne haasi kala seeɗani gonɗon eggat yaaha banggue goɗɗo inchallah. paquet goɗɗo ma en gar hen oɗo paquet ne nafoore mum o paquet nafoore mum pour o ko pour rewɓe tan ko wona ko haalete télé jomum so noddi tan ma haalene ne foti waɗirede ene foti hutorede inchallah bisimillahi taala. rewɓe ko hol sifa ko beela ko rewɓe yiɗɓe dejje e galleji yiɗɓe wonduɓe e worɓe mumen ceerata e worɓe mumen ina jiiɗi worɓe mumen ko ɗum woni nafoore mum so tawi mi faami. eyyi ɗum woni kala ko deñata galle e kala ko renatama e dewgal ma e kala ko rendanma e jaam galle ma ɗum na haasi waɗi hen duwoji moƴƴi inchallah so ɗum waɗi Allah renduma e jaam galle ma renduma e ɓesgu ma renduma e hoddiɓe ma renduma e esiraɓe ma renduma kadi e ƴeekiraɓe ma ɗum kam mbiɗa sikka mataw ɗum añaka aywa ko gonmi e dow mum ko noon bamodi mi halanma min alhamdulillahi rabbil alamin ceerno Abdoul Mansour radiallahu taala anhu mi yiiɗa neɗɗo nana kam e ko gandanɗa ko so nani ɗum jaggat hunde ko muɗum mi laɓɓini ko am ko ha laaɓi inchallah e aɗa joguinamɗo gongal. joni garten koye oɗo paquet kadi kalana min sifa mum. oɗo paquet ko aɗan worɓe joni kala mo jiiɗa fof wofde mum wonko woni toon no dambi toon ko dambi toon ko noon wawi jaggude goɗɗum ha jagga ala kulli haalin jagga galle o taw ni jiɗɗa wayni wayata noon ɗum noon ko ɓiɗa tottira ɗum komi baɗ ɗum essaye ha gandumi no yarata ɗum waɗi togimi cuusal jodde joɗade e télévision mbiɗa haal noon no waɗirte ɗum inchallah neɗɗo heeɓi ɗum mi haala ɗum no waɗirte ene finde sa waɗi ɗum inchallah an e hoorema an baɗɗumo ko an yiyanta hoorema taw wona goɗɗo ko an e hoorema an baɗɗumo ko an yiyanta ɗum hoorema inchallahu mala inchallah. joni en jawtinat won goɗɗum nanɗo ɗum ɗo kadi ko hen jeeya beela kadi ni yeeɓoɓe Ayaw Habrirde Pindi TV kadi mbawa famde ɗum ɗo kadi koye golle ɗe kono noon jiɗɗo ɗum andude jokkodirta koye ceerno Abdoul Aziz Sy Almoudou ceerno Mouhamadoul Mansour tonggode makko ko 77 644 99 51 77 644 99 51. e bamodi ɗum ɗo ma teddu mi haal ɗum saabu fodde duuɓi 12 mbiɗa rokkira ɗum duuɓi 12 wona hande ala kulli haali hande galleji foof kala kalɗo mi haalani hande galleji wonno mbayi aywa jaam galleji kadi wonko tinata ganduɗa tinatano ɗum aywa ɗum ɗo noon wona koko yarate ko wonno hutarte tan mi yiɗa haali ɗum kadi mi yiɗa segde hurumaji yimɓeɓe kono neɗɗo so noddi téléphone tan inchallah ma haale no waɗirte sa waɗi ɗum inchallah ma yi nafoore nde tawa inchallah ɓeɗama ne deyi tawa ala effet secondaire ala haydara to fof tan machallah kala ko mbaɗanmi min gardinam hen ko ceernom ceerno Abdoul Mansour ibnu ceerno Ahmad Baro radiallahu taala anhu. ɗum noon laabi ko noon on jii ɗum ɗo ko son jii e haala makko hayso o wiyani ko almudo ceerno Mouhamadoul Mansour eɗen gandi ko almudo ceerno Mouhamadoul Mansour radiallahu taala anhu. joni namdal ngal ko ni ceerno Mouhamadoul Mansour ina teska e fannuji kewɗi ngal namnal ko ngal ɗo gandal ngal kollirɗen yimɓe joni nde tawno ko holla yimɓe ko ɗum jari namnade koye télé koye ceerno Mouhamadoul Mansour jangguinma ngal ɗo gandal ngal kollirɗen joni walla hoɗo jangguɗa ɗum. modi mi haalima wona ceerno jangguimi ngal ɗo gandal ceerno jangguinani mi ngal ɗo gandal ceerno jangguinimi ko tijaniya salatul fatihi lima ohliqani wirdirte ceerno Abdoul Mansour jangguinimi ko wattu 5 ko ni juulirte ceerno Abdoul Mansour jangguinimi ko ɗum neɗɗo wondirte e julɓe ceerno Abdoul Mansour jangguinimi ko almudagal tarbiyanagal timmugal ceerno Mansour hay goto andiramo ɗeɗo gueɗe ceerno Mansour ganduɗomo andimo ko ɗangal ɗalle makko foof ko laawol cheikhina Ahmed Tijani radiallahu taala anhu no yaari yeeso e l'islam e tuubni julɓe no nanne ɓe l'islam ceerno Abdoul Mansour ko ɗum andi ɗum ɗo noon komi janggu ɗum no garam e ceerno Mansour to mi janggi ɗum ha jogui ɗum jogitimi ɗum mbiɗa yiilo noon barke tawiɗi ɗum ha Allah no waɗa hen barke aywa bamodi ɗum ɗo ko mbaɗen ko foof yaltani sunna yaltani alquran ko safara mo gandanɗa mbiɗa wallidiri hen e julɓe aduna o foof te goto foof ne yiihen hawre mum mi lorani hen hay goto
mi waɗani sanam mi yahani ɓokki ɓiɗi ɗo ɓokki kiɗo ko ɗum ɗo watte ɗo joɗiɓe koye nder gallam kala ko windete mbiɗa jogui fodde cammantati yimɓe pawɓe ɓe so pini dawonto ko bindol ɓe so pini dawonto ko janngude kamilaji ɓeɗo so pini watto ko mbatta ko yasinaji wonɓe ganduɗa ketta wadde koye sayfiyu ɓe ñangoto hisbul bahri ko ɗum tan koye ɗum wona mi wonani e goɗɗum so wona ɗum min mi wondi e ceerno min defanano ceerno min Abdoul Aziz mi defini ceerno huutorima ɗum mi khidmani ceerno mi woni khadim ceerno duuɓi jonɗi seeɗa kono noon mi ittata on ko dañmi e ceerno ko gueɗe aduna en koye ɗo wawa bonnude kam ɗum gueɗe aduna en koye ɗo wawa bonnude ko kemmi e ceerno ko mbiɗa andi ko kemmi e ceerno neɗɗo noon fof ene rokkira neɗɗo no rokkira ni alhamdulillah rabbil alamin en jaɓat ɗum tan min ko ni Allah rokkirimi ni e ceerno Allah rokkimi noon yidde ceerno min guirgol ngol jidbi ceerno ngol mi suuɗaki hen mi mogginaki hen min ala mo jinmi adunam sana ceerno Mouhamadoul Mansour ibn Ceerno Ahmad Baro radiyallahu ta'ala anhu o woni fofam konko pofiranmi konko mbaɗade ɗem fof ɗe golle ɗe mbaɗami noon mi haali wona toon gittumuɗe ɗe golle komin janggonoɗe ɓe sous région ngaji ala foto mi yahan pour ƴeede ngal ɗo gandal saabu kala kalanmi koye télé gonmi golɗo wata laabi ɗiɗi mi dalta mataw e télé mi meeɗa jabde yaltede télé fodde duuɓi poɗɗi ni fof hen gonmi alhamdulillah ala fof komi dañani hen ko noon Allah rokkiri en no Allah rokkiri eɗen noon en jaaɓi ɗum Allah jarama yimɓeɓe kadi jarama inchallah ɗum noon laabi ceer kono joni pewɗen kono en teskima e leydi Sénégal wargoji ɗi keewi mbaɗɗa holko waɗi ɗum ko mbiyanmi ko duttiɗen e jangdeji mawɓeɓe duttiɗen no mawɓeɓe gonirno ni ay bamude sen duttumi no mawɓe gonirno ni hay hunde wawa yettade en inchallah juttuɗen e tijjani men enen birda salatul fatih ilema oliqa kala mo jaggani lawol yaha jaggoya lawol ne wirda wasifa subaka e kikiɗe e lazim muɗum fof no waɗa ɗum saɗa waɗa ɗum tan wonko haqqille ma yahanta sowona yaade ne waɗa yimɓe min de meeɗa nande min de Abdoul Aziz meeɗa nande almude cheikhna Ahmad Tidiane soppi neɗɗo walla wari neɗɗo walla waɗimo paaka walla hirsimo min de meeɗa nande ɗum noon ko waɗinen ɗum ko wirde salatul fatih mo mbirten o ko ɗum jogui en ɗum rendete en e hoore mumen rendete en kala to gonɗen renden e ɓesgu mumen yimɓe dutto e jangde mawɓeɓe Seydi Hadji Mouhamadou Saïd radiallahu taala anhu sa heeɗi bannama ko goto aɗa wawi wurde hitande banno ono liggoma taw sa yiiɗi wadde hunde tan sa heeɗi mo ceerno wino ko tan aɗa foftode e lawol inchallah holko mbiyata kadi e ñiŋoje kewɗe baɗoje ɗo banggue leñol men kalten neɗɗo wawa wadde hunde tawani ɗum waɗani haala ñiŋoje ɗe no gummoro banggueji foof to banggue jayniyankagal to banggue mogiyankagal to banggue wittiyankagal to banggueji naalankagal ɗe banggueji foof hol wasima mo mbatta e leñol men enen wiyoɓe mbimi nanoɓe ngal ɗemgal walla kadi ni ko haaloɓe ngal ɗemgal modi hay goto wawa hisde e ɗo aduna on neɗɗo ala hay goto yimɓe foof mbawa yiddidema ɓe jiɗa tan ɓe gañma kono noon ko ɓuuri sellude ko billahi allazi la ilaha illa huwa min Abdoul Aziz mi meeɗa siftarde tan kalmi neɗɗo haala mon ko walla mi neɗɗo julɗo hono am daña hunde mi añan ɗum ko ɗum noon woni sirru o ay ɓeramade so laaɓi e julɓe ɓe foof an ko Allah labtanta gueɗe ma kala ko memɗa Allah waɗa hen barke o sirru woni sirru o goɗɗum ala sirru ko ɓermade ɗo yo laaɓi julɓe foof laaɓana julɓe fof laaɓana Allah laaɓana nalaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam laaɓana cheikhna Ahmad Tidiane laaɓana ganduɗa kamɓe jibinma laaɓana ceerno ma sa wayini tan alhamdulillah rabbil alamin ala kulli halin an kam a hisi e goɗɗe aduna en kadi fof a hisi inchallah ɗum noon ceerno Abdoul Aziz Sy almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Bara radiallahu taala anhu hol wasima e rendo ngo gasi ha laaɓi ga wasima e julɓe so tawi kadi wonko jejjitɗen aɗa wawi artude hen min gaccuti kala ko ganduɗa eɗen ponno namnade en namnaki sa welama haal inchallah ɗo kay alhamdulillah rabbil alamin ko ñunem laɓɓini komin laɓɓini ɗum tan ala kulli hane mbiɗa salminanam dedam moƴƴo oywa dedam moƴƴo gonɗo to France wiye machallah Alaji Hamidou Sall mbiɗa salminamo mbiɗa juurama ko e galle makko foof mbiɗa salmina ɓesgu ceerno wongo to France to foof mbiɗa salmina ceerno Ousmane Baro mbiɗa ñaganoma Allah subhanahu wa taala no Allah waɗantamo tawfiq
Allah waɗantamo tawfiq Allah waɗantamo tawfiq inchallah mi samini aduna Allah fof kala ƴeewo aya ngo aywa Pindi TV min calmini on min juurima on min kesɗi almudagal mon e jeese moɗon haza assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Allah jarama jarama ceerno Abdoul Aziz Sy gando kadi ko joɗɗo gandal mi wi on kanko o wiyani mbeɗa ara mbeɗa yalta e télé o wiyani noon min ƴeewi andi ko gandal o jogui emo nafta julɓe te ɓewo nafti gandirta ɗum ko sa are galle makko sa are galle o ko rang mawɗo fodde ko ɓuuri ko haali ko ɗo capantati ɓuuri capantati capannayyi neɗɗo taw ko almuɓe jooɗiɓe e yeeso makko tigui rigui ina golla golle ɓe nana binda ɓe nana jangga defte Qur'anil Karim kamil Allah tedduɗo o ɓeɗo kadi ni nan e windude ne mbiruɗen ni ina cawdimo ina gollodira e makko mbiɗen oɗo yen nawmbo o walla julɓe tawno ko ɗum woni ko hani ko en calmini noon khalifa tedduɗo mo Madina Gounass e ɓesgu mum kala ko sawdi ɗum ɓiɓɓe mum sukaɓe mum yiɗɓe mum e almuɓe fof en calmini kono kadi ne yewtere nde en gasnata ɗum taw en calminani omo ganduɗa ko ceerno Alsane ɓi ceerno Ahmadou Dabiya o arti ɗon ɗo wuuro men Tareji ngam arde yangi almudo makko Amadou Mamadou Ba kono en calminimo noon calminiɗen ceerno Alsane en Cheikh Oumar en ceerno Abdoul Ba en kamɓe kala kadi en calminiɓe dewgal ngal yo Allah waɗa hen barke eɗen kuccidire almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro eɗen gandi kadi ni waɗama barke tonggode ceerno Abdoul Aziz noon ha joni ko 77 644 99 51 77 644 99 51 ceerno Abdoul Aziz Sy almudo ceerno Mouhamadoul Mansour Baro ha saaha goɗɗo hawrude welede gueno jokkon e yebde télémon to caggal to ko Ibrahim Thiombane Allah jarama jarama hokkede kala mo yaani ibnu sawidi